bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mon e yettode mon no gonɗon e no gonirɗon hande noon eɗen kuccodirɗo en koɗo pattam lamo woni Amadou Diallo mo Dia Ogo TV. Amadou Diallo min beltima hande jaɓɓadema ɗo henna ko ardi fof calmina bandiraɓe e on saaha puɗɗen nadde e namde ɗe. jarama Oumar Doro Kume golle ma jooɗi peewi min calminima min calmini kadi yeeɓiyankoɓe Windere TV en calmini kadi yeeɓoɓe en e banggueji aduna o foof to mbawi wonde Oumar Doro Kume. caggal nde calminɗa bandiraɓe jiɗɗen ruttade koye won documentaire pattam lamo mo mbaɗanɗa Baguel Dangaru bambaɗo jeeyaɗo wuuro ene wiye Williams ko ardi foof holko addi ngoɗon miijo. jarama Oumar Doro Kume ngoɗo miijo ko miijo ɓoygo saabu e wittu documentaire e Guele Dangaru biento eɗen mbawi wiide wona duuɓi 12 ko eɗen daari e darde yidde sababude yidde en Guele Dangaru guila ka en aynaɓe ha Allah waɗi nadɗen e karalle kese ɗe e ittata yidde nde ene jokki ɗum woni sababu noon mbiɗen yen mbaɗanmo documentaire woni wittu makko d' abord ko hen bannoɗen ha Allah noon waɗi e ɗiɗo duuɓi battidiɗi jiɗɗen uddude documentaire o Allah noon waɗani en suturu en galano jokkodire faade e mabɓe miñiraɓe makko walla bandiko en galano hay coordination goto faade mumen Allah waɗi noon musidɗo men biyeteɗo Moussa Diallo ne jeeya Aynimadi walli en e numéro biyeteɗo Abdoul Oumar Boulo Ba to wuuro men wiyeten ko Fumiyara Jobbe ko Bambaɗo rokki en numéro Yero Dangaru Allah waɗi jokkodirɗen e Yero kalanɗenmo eɗen jiiɗi arde toon pour uddude documentaire meɗen ɗum woni noon jokkodirɗen e Yero mbiɗen yo haalan famille o ɗum tan dal wonno sababu ha jaaɗen toon e Wulyanse pour mi arta e namdal ma ngal tan sababu wadde documentaire ko yidde am e Baguel Dangaru. voilà sababu ko yidde ma e Baguel Dangaru beele newinoma yaade toon aller et retour yaade ha wuuro ene wiye Wulyanse ɗon ɗo Baguel Dangaru jeeno ɗo. Oumar Doro Kume waɗi caɗele mawɗe aɗa andi jolfuɓe ne jogui konngol eɓe mbiya siwdu jammi borom woni yimɓe jaafo noon to banggue firo ngo no feewi to banggue Pulaar aɗa andi dowla no feewi wona jaam jomum firti ko jaydiyanke ene heewi inde nde yaaha taw ngaalu o wayani hon noon ene jeeya ko ɓurno tardinde en ni yaade toon sababu nde caɗele koppereje ɗum woni sababu ha jokkodirmi e miñam ene wiye Diallo Abou Abda to Nouakchott kalam mom o wi ala caɗele o waɗi hen junggo makko no feewi caggal nde jaaɗen noon ha yeeso tawɗen vraiment ndeke yaade en Wulyanse ndeke namdi ko kalis kewɗo ɗum woni jokkodirmi e Mamoudou Yaale Sambuldu mo ganduɗa ko mawnum sehilam guiɗam no feewi Harouna Yaale kalam mum ɗum woni o waɗi complété ha mbawɗen yaade Allah waɗi noon mbiɗa andi kadi hande e monde Pulaar mi wawa wadde ko wayi noon taw mi yaadani e goto e mawɓe ardiɓe to banggue communication ɗum woni jokkodirmi e Oumar Doro Kume ha Allah waɗi sababu enen fof mbaɗɗen délégation goto jaaɗen toon muusino saabu no garɗen ha waali jantan hayso tawi banggue kayitaji ɗi to banggue Sénégal e banggue Mauritanie foof ne newi ne garɗen barkewi police ji ɗi newni ha newi ne garɗen tufde kadi waali jantan newi ha newi mais probléme o ko transport to Wulyanse woni to ene woɗɗi tellement te kadi to poɗɗen rewɗon waɗi enclavé en gandano lawol ngol ɗum wonno sababu ndewɗen waali dañƴen caɗele no feewi par ce que en mbawano ƴettude par neɗɗo goto goto finalement en luu oto muuse men ha no feewi nde garɗen to ceerno Saydou Dia vraiment kañumne bismima en no feewi bisimilla baɗɗo fayida eɗen calminoromo hen nde wonno kadi ko ceerno meɗen en jettamo hen Allah tan newni jaaɗen e dow jaam kono sattino no feewi Oumar Doro Kume waɗi caɗele no feewi. voilà nde jaaɗon toon jettiɗon wuuro ene wiye Wulyanse ko ɗon tigui Baguel Dangaru jeeya e yidde yinnode wadde toon collectir documentaire o beele waɗino walla ala. eɗen mbawi wiide ɗum waɗani ko haɗi ɗum wadde cikkuɗa haɗi ɗum wadde ko jokkodiral hakkude ɓe mbinoɗen yo toppitanen e golle ɗe woni Yero e wondiɓe muɗum ene wawi wonde taw enen no liggortoɗen ni taw kamɓe wona noon ɓe liggorto mal compréhension woni ɗon woni ŋakkere faamodirde walla ŋakkere famde ko neɗɗo waɗata en fait pour ha yimɓe mbawa andude tigui rigui ɗum woni sababu nde garɗen nde brigade gendarmerie gonɗo toon o wi ko sen gaari yen gar ha to mumen pour ɓe mbawa wadde men enquête ɓe mbawi en addude kayitaji men ɓe ƴeewa nde gadduɗen kayitaji ɗi no wonde hors de mission men et tout kolluɗenɓe ɓe kolliti noon kamɓe laamu ngu en mbawa ɗo wadde documentaire firti ken mbawa ƴettude fodde ko poɗɗen ƴettude ko nde wonno saɗa waɗa clôture documentaire wuuro ɗo jomum leeli ɗo il faut ƴetta liyeji ɓurɗi mantinde ɗi il faut jaaha to jomum leeli to
il faut ƴetta chef de village, il faut ƴetta tawde wuro ngon waɗi préfet, ƴetta maire, ƴetta ha heew. Donc firti ɓen ɗo fof hen goto en keɓani. Ew en wayno noon ɗum waɗani men waɗi e meɗen déception mawɗo. Kono noon ala ko mbawɗa hen. Leydi nda jeeyaka. Bon mbawɗa tan ko ñagade sa heeɓi, moƴƴi sa heɓani kadi ko hon noon. Ɗo noon mi ɓennata mi yettani Samba Hammadi Alpha. Samba Hammadi Alpha di Balalo mo mbiyata Balalo Ba. ay aduna ene juuti koyngal Oumar Doro Koumi. Kadi neɗɗo kala ko satma hollo Allah. Mbiɗa andi vraiment Williams naaɓe fof darima no feewi, kono so tawi en tawani toon Samba Hammadi Alpha ma wodan no hunde en wayi. Nde wonnoon enen en nehaka e needi wiide eɗen daro tan eɗen daara eɗen mbaɗe déstabilisé, manam eɗen pamɗine walla programme men ena bona tan eɗen gaccira noon. En nehaki ndin ɗon needi kadi en ganda ɗum ɗon. Nde wonnoon so tawi anda hunde sa hollama hunde tan sa renaki pour paama ɗum weɓata. Nde wiya en mbaɗata documentaire o enen fof en décourage mbiɗen ɗon eɗen koota. Kanko Samba Hammadi Alpha noon wi en ala gartiri haqqillaji mon garon gay jooɗɗen jewtuɗen ƴeewen faamodirde min ƴeewa ruttade e mabɓe min paamodira e mabɓe. Samba Hammadi Alpha itti kalis mum kewɗo waɗi hen. Kala dogdu e façon dogdu fof o dogi. Kala haqqille no neɗɗo hokkirta neɗɗo haqqille ha haqqille mum arta o artiri hen haqqillaji men. No sifirino fof en goni toon kam balɗe tati. Woodi ko keɓɗen seeɗa ko eɗen jewtiday ko wayno Yero, ko wayno Demba, ko wayno Kumba, e Moussa Ibrahima Tongude en e waaɓi noon Kumba Baccel. E kono dal en keɓani tan ko jinnoɗen ko hayso tawi ko 5 e nder temedere en mbawi wiide en keɓani. Donc firti so tawi ko raddo jaanoɗen eɗen mbawi wiide mbarɗen ko gerlal. Donc en mbarani jawgal en mbarani lella en mbarani koɓa en mbarani haydara Oumar Doro Koumi. Caggal muɗum on pewjino yidde waɗande Baguele Dangaru événement mawɗo pattam lamu eywa holto ɗum yara? A jarama Oumar, caggal nde gartaten nde en kaldino e Samba Hammadi Alpha nde wonno hunde mettimo no feewi kadi metti woɓɓe ni ɓe gona kanko. Ay Samba Hammadi Alpha billahi llazi Oumar Doro Koumi so tawi woni no yoga e leyɗele o wonno o fonno wonde min pour min o foti wonde ko présidence toon o foti wonde saabu eɓɓale makko e miijoji makko e haqqilantagal makko tawa laamu ngu wawa ɗum naftorade hutoro ɗum ɓamtare yalta hen. O wi joni tawde woni wayini mbatten ɗum so en mbatti ɗum wasata ƴeewen holno ɗum fewnitirte. Mbiɗen joni yen mbaɗ appel woni noddude dendagal bandiraɓe foof e ballal fawade nde documentaire o jiiɗen ɗum ko caɗele gonɗe nder hende mbiɗen joni yen mbaɗ appel ƴeewde holko ɓesgu Guéle handi ƴeewen waɗandeɓe ɗum woni gonɗen e on programme noon wawa waɗede ɗon ɗo autorisation heɓaka, on programme wawa waɗede ɗon ɗo parrain heɓaka, on programme wawa waɗede ɗon ɗo lieu batteɗo heɓaka. Joni noon saɗa waɗa programme enen no gandirɗen 1 an avant ou 6 mois avant walla 3 mois avant aɗa foti hebde autorisation. Lieu mo mbatta o goɗɗo hono ma noon wawi taw no waɗa ɗon kañum ne événement taw datuji mon no potta. Donc sa yawi hebde autorisation ɗo kam a waɗi assuré ɗo kam ka baɗowo ɗo tan so tawi mayde falaki hay batte ala ko faali. So tawi banggal laamu eɗen gandi laamu kañum anda hay batte sona ɗerewol. So tawi goɗɗo adi mama ƴettude lieu o firti ka wawa wadde ɗon annen ene adduya probléme aji goɗɗi. Joni noon mbiɗen yo kamɓe wonɓe toon ɓe yoɓe toppit ɗum ewo leeli noon vraiment toppitaka guilɗen ha joni. So Allah noon wiya goto fof yo fi ujunnaji 5 gonɗo Sénégal Mauritanie Mali to neɗɗo wawi wonde fof yo fi ujunnaji 5 wonande jiɗɗo Guéle Dangaru ƴeewi rendinde ha woto ko woni dokken ɓesgu Guéle ɓe mbawa dañde hen galle par ce que ɓe ngala galle ɓe mbawa dañde hen hay sinno ko huɓere cuuɗɗiɗi walla so tibaji walla so caaleji ko wawi wonde fof ɓe daña toɓe ɗuuhi. Woodi kalis noon vraiment dendinaɗo no feewi joguino kalis o ko biyeteɗo Saydou Djiby Dangaru kam e biyeteɗo Demba Dangaru. Kono noon hayso tawi ko Saydou Djiby Dangaru goto kañum foti moftude kalis o yimɓe hewɓe ɓuuri andude ko Demba Dangaru ɗum woni kalisaji ndewoyata mum ene vira to Saydou Djiby Dangaru. Eɗen mbawi wiide oɗo saaha joni programme toon o presque eɗen mbawi wiide o wodani ko baɗaɗo annulé. Firti ko baɗaɗo annulé enen noon firtani o waɗama annulé toon e Mauritanie ala ene wawi taw wonɓe toon ɓe ne mbawi continde programme o jokka wadde ɗum. Mais enen to banggue koye meɗen équipe Dia o ko jano toon o firti ko wawata yaade toon
par ce que équipe o ko équipe professionnelle donc ko des responsables en mbawa yaade certains programme uji ganduɗa en ngala autorisation e ɗum ɗon kadi wona pour yimɓe aroɓe no ko autorisation programme o par ce que aroɓe gummoto koye leydi payi koye leydi kañumen mbaɗanta koye mumen programme uji mumen foof donc ɗum findirani e programme o programme toon o ko wonɓe toon ɓe poti ƴettude autorisation poti ƴettude kala ko yadata hen bon ƴeewa sonorisation ƴeewa parrainage ƴeewa invité ji et tout kala ko foti waɗede ko kañumen poti wadde donc ha ɗo joni to kalten ɗo programme o waɗaka ɗum woni sababu Dia Ogo production ene jogui activité ɗiɗi ɗi waɗata e nder hitande foof d' accord may jettoyo toon haɗa mayta toon no wawi wonde foof documentaire o woodi ko heewi mana ko ƴetta toon e wulianji woni hoddiɓe e bandiraɓe jiidaɓe ɓalliɓe e woɗɗuɓe e sehilaɓe ƴettama ko fati e baguele Dangaru so tawino a fawanno documentaire o aɗa liira ɗum holko wamma hen marqué min haalullaji yimɓeɓe haalullaji yimɓe ɗi ene jurmini saabu yimɓeɓe foof no potiri so tawi an ka joom haqqille a yeeɓi documentaire o a heeɗima haala ka aɗa faama haaluji ɓe kaalata ɗi pop ko haaluji kippaɗi c'est à dire ko haaluji ɗi jubbaɗi ɗi mbaɗaka ɗi jaltinaka foof ko haalullaji mbaɗaɗi codé haalullaji mbaɗaɗi codé mais so tawi a joguima logiciel mbaɗowo décodage e hoorema aɗa foti wawde décode ɗum ganda ɓeɗo ko jiiɗi haalde ko e ko wona ko nde wonno fulɓe mbi neɗɗo andata ko wonani kono no faama ko haalanaka par ce que somi faami so tawi neɗɗo faadi ha haalne hayso haalanama nanata so faadi ha holle hayso hollama yiyata par ce que ko gumɗo ɗum woni sababu noon min ene markimi hen point ji tati woni holɗin point gadano ko paati daali ko denɗum gueele Dangaru o wi feere boni baba maayi ko aada ɗum ko aada tan fuutankoɓe baba ko mayat tan kono baba maayi galle boni ɗum ko accaɓe ɗon ɓe jenna ɗum ɗon honko yiiɗi haalde yiiɗi wiide ko gueele Dangaru tawde ruttima e joomum miñiraɓe ɓe o acci ɓe ko ɓen poti darade darde makko daranoma to banggue cuddiɗo mo acci daranoma to banggue ɓesgu makko daranoma to banggue sehilaɓe makko yaadiɓe makko guila hanki kala kene waɗe ɓen tintine ɓe jaadine kono kadi kamɓe ɓe mbaɗa fimde wotere ɓe mbawa yaadude ɓe ndenda ɓe ƴettida ɓe ndenda ɓe joƴƴidina kadi ɓe gurta gurdam moƴƴam deuxiéme point o ko cuddiɗo makko Coumba ƴeew 2012 ha 2025 tellement ko yolde woni ɗon yolde juunde woni ɗon debbo tan e ɓesgu baaɗo noon holno jomum wurdat ɗo caɗele gonɗe ɗon neɗɗo yaadi Oumar Doro Coumba debbo yaha ene joguino galle ñawa itta galle yeeya jooɗo ɓolo vraiment ceerno ɗum ɗon ko hunde yurmininde no feewi ɗum waɗi somi ƴeewi ɗon no waɗi kam marqué mais point final o ko yero Dangaru c'est à dire sa ƴeewi ko yero haala ko ene piirɗi ay neɗɗo so haali tan ha woyi tan ko ɗon woni fin par ce que ko haalata ko tellement ene piirɗi ayi départ o ha fin o ronki wonde normal e nder ko watte ko ɗum waɗi ɗeɗo toɓɓe vraiment ɗi mbaɗi kam marqué no feewi e nder documentaire o Oumar Doro Coumba voilà ko wona ɗum so tawi to banggue e yolde to tuggude e waali ha yetti sehil baabi tuggude sehil baabi ha Williams aller et retour e nder otoji ɗi holko warma hen marqué taw ko e nder jolle hakkude jolle ɓuuri kam hen marqude foof koɗo jogornoɗen yaade laakara enen foof radio Sénégal heewa kalis no Tidiane An wirno ni to hakkude meɗen nde gummiɗen no wiyeteno Sehil Baabi eɗen payi Williams laawol ngol ɗo fente ɗo oto men no doga chauffeur o huɓɓani lumiére waɗani haydara ha camion ɗeɓi nadde men te camion o ɗemno natirde banggue gonnoɗa o te firti min jogorno yaltindemo e oto ɗum noon ene markuno kam no feewi no feewi dow tampere voilà ɗum ɗon ene hulɓinini o kam no feewi to banggue ngol ɗon laawol mais Allah waɗi hen suturu nde gartaten Samba Hamady Alpha woodi ko walli en no feewi to banggue kodgol Allah newni laawol ngol nde wonno laawol sene feewa tan gueɗe mum fof newata nde gartuɗen haade ceerno Saydou waɗani en duwaw ndeysan ceerno Khalid Boutande meeɗa yiid ɗum min kam personnellement mi meeɗa yiidamo urtima e joomi ko mi andano wuuro ngo to heedi Allah addi en ha ɗon tawɗen ɗon ceerno Saydou duwoni en garɗen Bakel gueɗe ɗe fof Allah newni ha newi gartuɗen galleji men law ganduɗen noon deke sinno eɗen ganduno seɗen jaaha ko ga ndewannoɗen e tawde en gandano noon ko ni wayi firti hankkadi en gandi laabi ɗi walla Oumar Doro Coumba min kam ɓuuri kam hen musde laawol ngol
walla wadde sogue ha joni ɓernam nden taƴa koɗo ɗeɓɗen nadde camion ɗo. Amadou Diallo joni to banggue Dia Ogo production eɗen mbawi wiide kañum kam yolbini juuɗe mum e programme mo jogorno yaade tawtoroye Williams o beele yolbini juuɗe mum e dendagal programme walla ala wonko sumbat? Ala, Dia Ogo kañum hoɗi tan koye activité ji pular e joni eɗen jogui nuit culturel ko wiyeten dîner de gala ko eɗen jogui ɗum eɗen poti wadde ɗum le 25 octobre 2025 to résidence mo Semme. Donc firti ko Dia Ogo ene activité ji ɗo noon haɗan woɗɗoyde Oumar Doro komin mbiɗa yiiɗi haalde ɗo seeɗa wonande yimɓe yiɗɓe gueele Dangaru a faami e nannoɓe programme mo mbaɗaten o yimɓeɓe mbasa sikkude en mbaɗi oyto programme annulé en mbaɗiri ga programme uji pidirani programme yero gueele o ɗum ko programme tan gueele personnel ko ɓesgu gueele ƴewanten ballal eɗen jiiɗi wallude ɗum ha woda ko dañi ɗum haɗata en wadde programme uji men haɗata kadi en jokkude ko mbatten ko sen ƴetti goto e nder yimɓe galle ɓe kadi soit ko Yero walla so Demba walla so Amadou Dangaru walla so Adoubal walla so Camel Gueɗa walla so Seydou Gueɗa walla so Camel Djiby Dangaru walla Saydou kala e mabɓe mo ƴettuɗen gadduɗen e programme woto yimɓeɓe jiiru wonde en ƴetti kaari eɗen gaccito programme ala oto programme ha ɓaawo janggo eɗen jokki e rewidade ɗum ɗon kono noon enen Dia Ogo yahani toon waɗoyde programme Dia Ogo yahani toon waɗoyde programme Dia Ogo hande nani e activité ji mum goɗɗi saabu ene jogui festival mo mbatten e mois de décembre ene jogui dîner de gala mo mbaɗaten so Allah jaaɓi le 25 octobre teddinirɗen ɗum ko Yero Dangaru kañum waɗata animé c'est à dire ko kanko hufata programme o dîner o yimɓe jooɗoto wonande ɓe paamani dîner de gala yimɓe jooɗoto ene kuufi piscine ene kuufi nokkuji jooɗi siège uji e taaɓe machallah yimɓe ñaama kira ene jara ene ñaama guertoɗe ene jara fantan ene jaari hankkadi kala leeɓol ngol pullo weltorto taw ene hooɗe Yero Dangaru kañum hoɗata yaada e dendagal équipe mo addi noon kala mo wawi addude hankkadi ɗum ko kanko jogui en tout cas kanko waɗata animé jamma o so Allahu lamɗo jaaɓi ew entrée ko 5000 VIP ko 10 000 ɗum ɗon waɗata ko le 25 octobre 2025 toon e résidence mo Semme ɗum woni jinnomi haalde Oumar pour yimɓeɓe mbasa wiide no nawda ko jiida programme gueele Dangaru ɗum ko appel pour wawde wallude ɓesgu gueele Dangaru ɗum jiida e activité mo ganduɗa Dia Ogo no waɗa ɗum ene wadda Yero Dangaru faami ni programme oy so tawino aɗa jogui appel maɗa waɗa e bandiraɓe fulɓe e oɗo jamma pattam lamo jogorɗo wadde toon e résidence mo Semme tawa jogori hufde gaaci ɗi ko Yero Dangaru e wondiɓe muɗum so wiyama la famille Dangaru tabarakallah machallah so tawi hoddu ha gamma ko il faut nawe ha toon ma nawe ha lubbayre safroyi anani ma nawe ha lubbayre safroyi voilà appel mo mbaɗata e bandiraɓe fodɓe wawde wadde hen doole munen. jarama no fewi eɗen noddi kala ɓiɗɗo pullo parnortoɗo pulagu mo pulagu welata eɗen noddi ɗum e oɗo jamma inchallahu rabbi ara wawa wadde assisté jammo anda mbambagu honko wawi wadde par ce que ƴewata ko dîner de galaji baɗoji ɗi foof ko acoustique heewi waɗede anda sa faami jimi wiru no fewi jomum gaddat guitaruji gadda nalankoɓe folklore ene koɗo ene ɗum ɗin mais enen jiɗɗen waylude ɗum Dia Ogo kañum e windere ƴetti ko branche wawde andinde yimɓeɓe pulagu jogornomi wiidema hol partenaire uji ma to banggue audiovisuel ɗum jogornomi wiidema ɗiɗo tan joguimi pour l' instant joguimi ko windere TV joguimi ko Dia Ogo TV e Kabala FM ɓeɗo pour l' instant ko ɓeɗo taw joga eɗen noddiɓe kam foof noon kala jaydiyanke to woni kala radio e télévision foof ene nodda e événement o inchallah kadi so Allah jaaɓi kam fof ma en jottoɓe mbaɗen no poɗɗen waɗirde ni so Allah jaaɓi kadi ko foti wawde wonde hen fof inchallah ma en mbaɗ beele eɗen ɓamta pulagu ɓamten kadi fina tawa men ɓamten mbambagu so Allahu lamɗo jaaɓi kadi wona oɗo tan ma hewɓe wambaɓe hewɓe so Allah jaaɓi goto fof ma waɗane hono noon waɗane nde wonno leñol ngol machallah ne riisi ne yaaji goto hen foof eɗe kala galle wambaɓe sen jeehi joni ko wayno Amadou Tukkal en eɗen jogui ko mbaɗanɗen ɓe eɗen jogui ko mbaɗanɗen Boubou Yero en eɗen jogui ko mbaɗanɗen galle Abdoul Oumar Boula en mbamma foof goto hen foof ne jogui ko waɗana mais neɗɗo foof ene jogui ɗo fuɗɗorto puɗɗoriɗen koye gueele en jii ko mbaɗanɗenmo ko to banggue documentaire mais quand to banggue nuit culturel
ngol ɗo woni premiére eɗen mbaɗa nuit culturel eɗen invite bambaɗo kewnoɗen wadde tan ko acoustique kewnoɗen wadde tan ko gueɗe mbaɗe hono noon donc hande en mbaɗi ɗum pour wawde wadde hen hoddu par ce que en weeli en ɗum woni sababu jokkodirɗen e Yero Dangaru pour wawde wadde waɗandemo oɗo jamma kankone vraiment o weltoro ɗum kadi yimɓe fof ganda Bamba kañumne honto wawi hedde ne wawi waddede hôtel aji mawɗi ene wawi nawede boîte de nuit ji mawɗi ene wawi nawede stade uji mawɗi ha l'extérieur bon taw eɓe mbaɗa spectacle uji baɗɗi fayida so ruttima ko ɓooyi Samba Demba Diadje Ba en jahanno ko et puis Samba Diop Lele en mbaɗanno ɗo voilà très bien donc hono ɗum ɗon sukaɓe tokosɓe wodɓe joni ɓe kamɓe ne poti jogade ngal ɗon haqillantagal ɗum ɗon noon kamɓe ɓe mbawa wadde ɗum ko enen mbawi wannudeɓe ɗum enen mbatta ɓe imposé ɗum ɗo ɓe jaaɓa ɓe gara ɓe ndewa men e on saaha mbawen wallodirde e mabɓe e ɗum ɗon ko wona ɗum ko wiide dendagal jeeyaɗo e diwan Matam surtout noon Falde Kanel surtout noon e arrondissement Horkoƴel eɗen noddiɓe kam foof hay goto en gaccani gorko e debbo suka e mawɗo goto fof no wiya yo waɗa hen fodde muɗum ha timma en jawani million en jawani ngaari en jawani damdi en jawani bujjoy en jawani haqqilantagal conseil moƴƴo kala ko dañƴen eɗen neɗɗo joƴƴo wiyata komin jawani mbuuɗu kono min jawani million en jawani million kala ko dañƴen eɗen jiiɗi en tout cas kala to beltortoɗo Bamba woni beltortoɗo Pulaw en tout cas eɗen beltani ɗum eɗen noddi ɗum hen voilà Amadou Diallo hadema e waynade caggal gonɗa koye e Vindere TV so ardi foof so tawi no wonko jinnoɗa yo Vindere TV ɓeydu walla so wonko mbasiroɗa Vindere TV eko waɗata ko walla so tawi no woodi ko mbasiroɗa téléspectateur de Vindere TV e holko wonata hadema e waynade ko wiide yimɓeɓe yo mbattu haqqillaji no fewi surtout bandiraɓe meɗen nde wonno Vindere TV kañum gueɗe muɗum ene laaɓi no fewi sa ƴeewi to banggue kesam hesamako andi wona ñingde hay goto han neɗɗo so ko mbiyata ko arriére nafi ko auto mais nafani innam aade saka noon ko wiyete ko télé Vindere TV ne yaari yesso e on ɗon banggue saabu en jii chaque fois eɓe mbaɗa jewte ɗe ganduɗa ko wodno e leƴƴi goɗɗi taw kañumen jaltinanno français wonno walla ko wolof walla ko anglais yaltinteno hande Vindere TV daro waɗa ɗum décortiqué yaltina ɗum ha yimɓeɓe paama ɗum ɗo ɗiɗo dossier ji ko ni mbaɗirano oɗo noddanoma oɗo ko ɗo nde waɗa épingle o ko naggam e naggam donc firti ɗum ɗon ko ɗum woni ko addi radio ko ɗum woni ko addi télé sa woni e monde mo ganduɗa ko kala ko aduna o addi ko hen poɗɗa abbitade jaada hen firti ko min kam mbiɗe weltini Vindere TV no fewi temedere nder temedere saabu Vindere TV e nder kooya Vindere TV ko caɗele phosphate e dendagal banggueji politique e Vindere TV e banggueji ɗi foof débat ji politique donc amin beltani hen Vindere TV kono surtout documentaire ay documentaire c'est très important mi yi aɗa waɗi documentaire goto Fora menda Fora Diawara wiyete menda bon oɗo kam vraiment Oumar oɗo no fonno waddemo milliardaire billahi lesi wona caham fonno waddemo milliardaire deuxièmement e documentaire goto aɗa waɗi e waaji goto menda colonel Diallo wiyetede sum juumani élection bambenaji yimɓe ne kaala hen haaluji gonɗuɗi haaluji guurɗi haaluji kadi vraiment ɗi galda e yeengo saabu neɗɗo no haala ko wonde e yeengo haaluji guurɗi moƴƴi hollirde kadi oɗo colonel Diallo ndeke mbaɗon am mo anda noon andi vraiment oɗo ko neɗɗo social andi oɗo ndeke wona neɗɗo politique saabu wonde politicien e wonde ballo wona gotum neɗɗo no andi waɗi yimɓe wona politicien ji waɓe no colonel Diallo en mi yi aɗa waɗi documentaire goto e Waly Diala billahi lesi mi meeɗa miijade neɗɗo wuurɗam ɗo gurdam jiimi mbaɗɗa documentaire e wuuro Andiyere caggal wuuro amen woni caggal Gurel Haji min ko toon jeeyami mais mi tinano ɗum ɗo mais ne jiimi ɗum winderte ɗum ha holno Oumar Doro Coumé yaari ha toon holno Oumar Doro Coumé heɓiri oɗo information ko ɓuuri sadde ko aɗa woni Dakar gummoɗa ɗo jaaha ha Fouta mbaɗoya reportage uji banni jiimi aɗa waɗi documentaire e ɗum ɗo alhaali phosphate firti aɗana woni Dakar kono aɗa toppiti goƴaji gonɗi Fouta ɗi kadi mi haalanma richesse gonɗo Fouta o ko toon tan heɓoto ala to ɗum wawi heɓade hay nokku Fouta o noon Foutaji ɗi foof Fouta Fuladu Fouta Sine Fouta Saloum Fouta Kolda ko wawi wonde foof Fouta tan sa ummima Dakar a yeehi a tellima e nokkuji ɗi ko nden mbawata heɓde information baɗɗo fayida en tout cas wiide Vindere TV ene gollo golle baɗɗo fayida min ñaago Allah yo Allah nawru ɗum yeeso waɗ ɗum téléji mawɗi ha daña signal mbatta nadde e canal daña auto ji mawɗi régie ji et tout tawa aɗa wawa ɗum hutorade kadi bande en mbawa ɗum naftorade no hannirta ni
ko wona ɗum ko Allah jarama a jarama mi yettima kono en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe Windere TV e wawɓe yebde en to mbawi wonde fof wiide tan yoɓe mbattu haqqillaji mabɓe kadi neɗɗo ko adi nden haala hon gueɗe won yo yurnita micco no fewi nde wawa haalde no docteur Saydou Sow wiiri ñanden ni kala neɗɗo mo jiiɗa so tinno forme keɗoɗamo a faami jojjinama keɗoɗamo ha ganda ko woni e ko yahata nde puɗɗa wawde kadi andude holno nanguirta neɗɗo kona ɗum ko Allah jarama on jarama yo Allahu lamɗo rokku en hawrude kadi e sahaji paaɗi inchallahu rabbi paamen tan oɗo événement multidimensionnel jogori wonde inchallahu rabbi toon e résidence mo Semme le 25 octobre 2025 nuit culturelle walla mbiyen dîner de gala inchallah. bandiraɓe wonno koɗo min ko Amadou Diallo kañum woni gardiɗo Diawogo production min dokkat mon aadi e koɗo goɗɗo Allah jarama on jarama.